nyoni efere goma moroti lenye bayaduma dulale nyoni efere goma moroti lenye bayaduma duare nyoni efere goma moroti lenye bayaduma musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmede fere feeña windere feeñay ɓatake bindaɗo mawde ɗiɗi setto hitande ujunnaje nogase goho ɓatake men ko fate ñamale kamen donu en jetti jomi men tagɗo men konnuɗen hakkude jeeri e waalo laalti kammuji mum waɗi hen duule ɗe ene jaltina diƴƴi e kala saha faade leydi suɗo ha yooɗa daabeje e yimɓe kala daña ko guurdi enen kala ndeten mbiyen alhamdulillah en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo mo qur'anil karim jippina e mum yo yettinan en haala joomi men en jaaɓi nelaɗo men yettini nelal en jaaɓi kadi nelaɗo men ko daanorgal wonande men beele enen kala mbawen fewde sunnaji makko en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu men e o duniya ko donkuɗa ko kala kam teddin jinnaɗo ma woto haale makko haala bonka woto ufnomo woto furƴinmo woto fuftomo woto weddomo jungo sa ñamminanimo a yarnanimo a holtinanimo rokkumo jaam hoto addanmo bone hoto addanmo fitina hoto mettin ɓernde ma ɓerdem oto mettin ɓernde makko ɓernde ma suma kaddi gurdam ma e aduna a ñamminani nene ma a ñamminani bamma a yarnani bamma a ñamminani bamma a holtinani ɓe a rokkani ɓe haydara tinno kam hoto huɓɓu ɓerɗe mabɓe hoto huɓɓu ɓerɗe mabɓe goo a teddinani ɓe a rokkani ɓe fodde a hersani ɓe kono kam woto hoynuɓe woni holɗum hoto yaha aɗa addana ɓe gacce e wuuro hoto yaha aɗa wujjoya aɗa fenoya aɗa addana ɓe bone e wuuro ya tan an jaaha majja ɗaccaɓe kamɓe ɓe ndeeƴe sa rokkani ɓe fodde sa rokkani ɓe teddugal nde tawno nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam wimen gandede aljanna mon e aduna onon julɓe ɓe kaldanni saabu annabi sa sallam so haali haaldi koye men mbasen rokkude yeru e ɓen ɓe gona diini yankoɓe diini l'islami yankoɓe nde tawno allah wi e deftere mum teddunde kala ko jiɗɗa piɓɗa ko ɗum jiɗɗa mi rokkuma ha timma sa yiɗi aduna mi rokkuma ha timma sa yiɗi laakara mi rokkuma toon ha timma ko jiɗɗa hen ko pop soit nana e koyɗe maɗa no mbiyatmi bal nana e koyɗe maɗa ɗum noon enen jamireɗen ko yo en ɗofto jinnaɓe men so en ɗoftima jinnaɓe men ngam barke ɗoftare nde naatay men daña rokkude men wuurde gurdam moƴƴam taw kadi en mbasani ɗam laakara ɗum noon yo allah rokku men ɗoftade jinnaɓe men yo allah rokku men yiide jinnaɓe men hoto allah rokku men yiide ko mbaɗanten jinnaɓe men yo allah rokku en yiide ko jinnaɓe men mbaɗani en ko bi jaahi annabi o sallllahu alayhi wa sallam musidɓe tedduɓe ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar tokkarallagal to ko musidɗo men saydou abouba eɗen beltoro nande innali allah ni ene inne no yiɗi innirede ni eɗen belto e nande annabi o
ene mante no jiɗirɗen nande omo mantire ni eɗen kaala ñamande en kaaliɗo hen ñamande laabi jonɗi kala neɗɗo cuusɗo ñamande walla kala neɗɗo jiɗɗo ñamande a yi neɗɗo koyowo mo teddata cuuɗotoɗo mo feeñata e kala saha kaalowo mo gonɗata beejowo mo suurata nde tawno ñamande koko aybinta neɗɗo e kala saha ɗo gonɗa holɗum hen ñamande ene farla ene yamira kono yataw ko ñamande nde ene humta haajuma wona ñamande nde ene huma haajuma kala neɗɗo ko omo rento yo rento ñamande nde ene huma haaju makko saɗa ñamlo ñamande nde ene humta haaju ma a yi nokku moƴƴo aɗa heɓi haqiqa oɗo hen nokku so tawi mi ñamlima somtel mi waɗi e oɗo nokku ɗon e wonde dumuna tel mboɗo ɗamini ko ñamlimi ko ma yaltu beele nokku o minene wooda ko jibinanimi ɗo aɗa wawi ñamlade saabu ko ñamande jogorde humtude haaju kono noon mi yiiɗo wutte joɗɗo mi yiiɗo paɗe joɗɗe mi yiiɗo cakka joɗka mi yiiɗo hen ceen joɗɗo mi yiɗi weeli fittandam mi ala doole haala belka naate noppam mi ñamlima taw mi alna ɗum dalil mi huma haaju o ɗum woni ñamade humore haaju wona ñamare humtore haaju en jettima e saaha mo ganduɗa neɗɗo kala kaɗa ñamlo kene humtanma haajuma wona kene humanma haajuma ñamloɗa hunde nde moftata e wakkande ma walla ñamloɗa hunde nde moftata jiireɗa ɗum ñalawma goto teni tawa gaynani yebde ñamande nde ɗum woni ñamande humore haaju daña haaju e haalisal ma aɗa yiɗi wadde ɗo ene humta haajuma huma haajuma ngam wiide aɗa humta ñamande nde kumnoɗa ɗo tene jomnana yeeso ma kala nde pottuɗa e neɗɗo dewoma a warñat guite ma a ñippat dande ma a lesɗinat an pop a hersat an kala a natta wonde neɗɗo natta wonde an ko ñantiɗa ko kala ko joɗɗa ko kala kanko on dewoma ñamande ko soofi ko kala ñande hen an a softat ha ɓuura softude yeeso makko ni ñamande waɗata neɗɗo ɗum tagi noon neɗɗo jiɗɗo ñamande neɗɗo parnotoɗo ñamande neɗɗo cuusɗo ñamande a yi neɗɗo kersowo a yi neɗɗo koyowo a yi neɗɗo mo alata teddungal kadi neɗɗo kala nde aɗa ñamlo hunde ñamlo ko ganduɗa ɗum ɗo henno yettima won nokku wonti ala dernier minute a ala solution so wona ñamloɗa ɗum woni ñamlade koko jangga neɗɗo wawa wasa ñamlade saabu état e hoore mum wuuri ko ñamande yoɓata ñamande état ko ɓiɓɓe état mi yoɓat a yoɓat goɗɗo yoɓat ɗum ko ñamande état ko politique mabɓe way noon koko yoɓete so ronkama politique aji goɗɗi naata hen yaafe hunde ñamale goɗɗe ɓeydo ɗum koko jokkata ɗen ñamale ko ñamale politique ngam hutorade ngaluuji cuuɗiɗi e leyɗele ɗi ɓiɓɓe leyɗele donki yiitude beele mbawa aftade ɗum jeeyi sababu afrinaɓe hayso jangi ha ƴakki paɗi mumen mbawata gollorade ngaluuji gonɗi e leyɗele men ngam ñamale paweteɗe dow mabɓe beele ɗin ngaluuji mbawa ittede naha joɓoya ɗen ñamale ɗum noon ko tindinde tan ñamade woode tan Allah e Qur'an o haalni ñamade annabi sallallahu alaihi wasallam e hadisaji haalni en ñamade enen ne kadi eɗen gandi ñamade kono moƴƴi e ñamade ko ñamloɗa ko mbawɗa yebde ko ñamliɗa ko kadi so daɗo yonti a wi kaari min ɗo e balɗe 15 walla ɗo e balɗe 20
walla ɗo e balɗe 5 walla ɗo e balɗe 2 ñamlam gitam koko gojji komi tampuɗo tinno faabomi walla ɓiyam sellani walla mawnam sellani walla jinnaɗam sellani walla min mi heegama walla naggam a ñamlima a wi balɗe 5 so balɗe 5 ɗe timmi a ala yaɓɓu paɗe ma jettoɗa hay yeeso joomum mbiya joomum aha min de mi winoma balɗe 5 kono balɗe 5 ɗe timmi ko ɗamininomi ko arani walla min hooramo ndewannomi o yoɓani walla ko ni guitta joomum kumpa kaala kadi ñamande moƴƴi hen ko ustetede wata ñamlo neɗɗo tan mbatta dogde mo a noddatamo a haalantamo tede ndeeƴa mbaɗa kuulma ndeeƴa ɓenni gooti ñamlo toma sene ñamloma belnoma gonda tarlo e ma ifñikiro e ma belnuma sa ñamliɓe ha gayni ɓe gonta jamdi ɓe gontanma ñamako ɓenni gooti gontanma bone so jomum tottuma wayata kono jurmiɗoma ni tottirtuma kono jurum ni ene woodi wona yimɓe so tawi ñamlima soɓe jomma ko ma bonodiron on bonodirat Allah e joomum hamnade mettude sene yomma ñamande maɗa elle wayata hankkadi ni kono gonɗo e rokkirdema tan dokkal ya serte mum ni ɗum ɗo foof ko wasde ardinde haqqille e wasde finande aduna e ko tubakoɓe mbiyata ko wasde andude savoir vivre ko hunde sattude neɗɗo ne wawi wurde aduna o wuura ñamande taw aybani neɗɗo ne wawi wurde aduna o wuura basal taw aybani neɗɗo ne wawi wurde aduna o wuura dañal taw hoyani ɗeɗe gueɗe kala aɗe goota kono pop fawi koye savoir vivre holno guurdanmi e aduna mi ɓetta guurdama e aduna taw mi aybinta mi aybata mi surtata mi surtetake kono mami dañ gurdam ɗam ganduɗa ɗam Allah ne andi no gurdirmi ni ne moƴƴi kadi julɓe ne gandi no gurdirmi ni ne moƴƴi min hooram mboɗa andi no gurdirmi ni ne moƴƴi mi salo ñambude gurdameje janane ngam nadde gueɗe ɗe mi anda mi ƴeewa beele yimɓe ɓe so tawi ɓe ñamba gurdamam mi anda ne moƴƴi mi jokka ɗen gueɗe so ngakki gueɗe kala ngakkat alay saago ganden en joɓata ñamale mbo joguiɗo hen ɓattuguji mo mbayno leydi kadi min ko gandumi hen wonko jiimi hen ko enen julɓe ken juuloɓe jamma ñalawma eneni kono caɗele men ko en joɓata ñamale joɓa ñamade ha heddo temedere heddo aɗa ñoha kaari o ƴeew kaari o mi ñamlima e makko ken wona ujunnaje 4 walla ujunnaje 5 walla naggam walla koye makko ni ma hami huuɓe ramde walla miiramo koye makko ma hami ƴeew mi yeɗɗuma ha heddi temedere onon ko yafaden ƴetan temedere walla mbuuɗu goto woni hakkude amen teni sa maayi a lelta koye qabri ma so wona ngun mbuuɗu yoɓe ɓaydo yafakima ko ganduɗa hunde ne tonguma hanma deeje ko almami darato yeeso goskima aɗa leeli a dillata a dalata wiya oɗo noon kala dewannoɗomo yo haal kala mo rewanno kadi yo yarlito haala ko andede sa yeehi toon a yoɓani ɗum wona haqqe hakkude ma e Allah ɗum ko haqqe hakkude ma e makko ko haqqe hakkude ma e makko hersinaki min de min Sar Abdoullahi Sarr hersinaki ɗo am ɗo somi ñamlima mi ronki yebde mi hersata wiide jomum min de mi ñamlima mi ronki yebde saɗa wawi jaafoɗami sa wawa noon tinno mami rokkire seeɗa seeɗa hande gasi kala beele Allah ne walluma ceerta e ñamale sa haalni joom gongo Allah ɓurma andude ko kalaji ko gonga sa horima ha ronki Allah tami fittanuma a yalti aduna Allah kay ɓurma andude a ettima a sammi a siri gam yidde yebde kono a ronki ɗum Allah ɓurma andude ɗum kono sa salima yebde ñamande addaña temeɗi nanga codoya paɗe goɗɗe codoya goɗɗum mbaɗoya goɗɗum aɗa wawno ustude ñamande caliɗa Allah kay ɓurma andude ka caliɗi yebde ñamande ɗum noon sa maayi hay simmi mbi yo Allah yurmomi yaafuma ha ɗemɗu men taaƴi ɗum ko hakkude men tan kono ɗum taganima yaafede ngal banggal oɗo kay o alat tan ñawdon teni toon a ala toon hay 15 ga kam aɗa sippira daña temedere aɗa ittude bun nogas mbaɗa avance kono to hen haydara wawa dañde ɗum noon firti ko alay saago mbatten haqqillaji men e yebde ñamale ñamade ko hunde wande sensible sa felliti nadde e ñamale won joguiɗo ɓernde wawde yebde won joguiɗo ɓernde wawde yebde de tawno ko an ñamli an ñamlowo one
salo welnande neɗɗo ha ƴetta ñamande darna ɗum e jeygue ene jogui wona yimɓe belnete belnanma ha wela ha ƴetta ñamande darnuma e ponto a yaɓɓata sa yaɓɓi ponto naata tene kadi sa yaɓɓiti jaɓɓa e bone ɓennene goodi sa addi coñcima aɗa yeeya ayi aɗa andi poɗɗo ƴettude yomma aɗa andi mo ala andu kadi mo ñamlata o sa wawnimo haw ñamli woto wawnuma haw yonma eɗen jogui ɓen yimɓe ɗe goodi en jogui woni yimɓe kadi ko ƴirkinoɓe anne ƴettu tan no mbaɗa yonte ni no mbaɗa yoode ni joom galle man o wonde Gabon ni joom galle man France nana Congo nani ga an kay ƴettu tawa anda on no wurdi toon on nan toon hebbini ñamale ha wi dak chinois ji nan toon ñamli ɗum bitikel mum ne wonti ñamale ene jogui facture aji ene jogui luwas ne jogui pap ne ronki anne ñamloɗa kadi pawa e dow mum ene jogui ñamade ñamloɗa pawa e dow mum leptoɗa lepta ɗum leptoɗon ñamluɗomo leptoɗa an ñamliɗo leptoɗa lepta aduna kala ƴirkino ɓene janggo yami i kaade welaka yebde tan gorko makko nan to yeb ndentoɗe ɗe gueɗe moni kala yo andu ɗo foti sa andi ɗo poɗɗa ma dañno jaaruɗa fulɓe ne kaala pular mo en kettotako moro ko morimi oɗon gandi geeni ɗi no jogori waade geeni kewɗi ƴaggi ndam moni kala wiide daña sukuru jundu ɓe geeni puri ɓe geeni ɓori ɓe geeni pap ala hande rewɓe heɓe ngala geeni geenol woni hakkude geenol to fof ɓorima ha laaɓi holɗum saabu moni kala yo dañ sukuru jundu taw ganduɗa cukalel ɗi potani ɗum firti enenne hande ene fof en dañi caɗele en ɓori gam goto fof wiide yo dañ ha heewa yo dañ leecce ɓutte yo dañ wutteji yo ñam ko weeli yo wuur gurdam moƴƴam ya wuur gurdam patron tawa ala hay paɗe wawa yahata Allah tagui men fondani Allah tagui men fondani Allah fondani jiiɗe men min mboɗo wawi wiide jamma an yiyata jamma an aɗa wawi wiide jamma min mi yiyata jamma ene jogui won yimɓe mbawi yiɗɗo woɗɗi ɓen jeyataɗo woɗɗi jeyata koɗo ɓaadi yewi ɗo ɓaadi ɓen jeyata ko woɗɗi ko ɓene hattani wawde yaade ɓe kattanani wawde yaade ɓene miijo ɓe miijotako ɓe ko joom haqqillaji moƴƴi ɓe joom haqqillaji bonɗi ɓe ko sembiɓe ɓe cellani ɓe ko yahoɓe ɓe ko jooɗiɓe Allah fondani men ɓe ko wawɓe mbawa ɗum tagui noon Allah fondani hay goto e goɗɗo o Allah haali e Qur'an ɓurni yoga ko ha mbawen wuurde ko noonne kadi oto mbiyen enen kala goto foof ene daña goto foof ene daña e dow goɗɗo o walla goto foof ene waɗa ko goɗɗo o waɗani guila yangueji ha indel pat ko concurrence pat ko ñamloɗa e inde ha tedda heddaɗo loro debbo ma nanɗon ne seeña ƴiƴam sellani ɓiye nanɗon ko booba kecco nanɗon safraki tene facture aji goɗɗi ne goodi garani neɗɗo yo salo ñamlade ngam aduna plaisir aduna janggo mo ene wontanma koyere aduna neɗɗo yo rento ɗum moƴtina ɗen ɗum moƴƴi so tawi en tinnaki ɗum en leptoto leptoɗen koye meɗen yo Allah wallu en wallahi o daña jam mantanaɗo annabi wallahi asumata lariñoji e feragoma wonati ene ñembayaduma alaɗeɗen wi kala ko daña ɗum dañira ko sabi mohamada jullade ñoñi e feragoma wonati ene ñembayaduma alaɗeɗen wi kala ko daña ɗum dañira ko sabi mohamad sallallahu alayhi wa sallama musidɓe tedduɓe toɓɓere wonde ne jiɗɗen ha sakkitorade buuɗal men yurmede ko fate banggue ndonu miras eɗen gandi ndonu hande kañum e hoore mum watino comme ñamade galleji kewɗi pusi ngam ndonu yimɓe hewɓe natti nandirde ngam ndonu caɗele kewɗe ngari ngam ndonu ɗon ɗo neɗɗo maayi acci foɗɓe ronde ɗum ndonu ngu waasi rewde laawol waasi fewde caggal nde kulol Allah eggi eɗen jogui ɗo ɓatakuji kewɗi hewɓe fonnoɓe ronde ɓe donani ha hande keɓani haydara debbo joom galle mum maaya acca hunde seeɗa hunde jooɗo duuɓi tati ronaka debbo jooɗima ha yalti fayi galle bamum ha restama banggue goɗɗo
taw ko gorko ɗaccino ko ñamama ha laaɓi ñamama ronaka ɗum ɗo henna ko caɗele mawɗe rendo men hande heewi kadi ɗo neɗɗo jogui ñamande maayi ko jogui ko ñama taw ñamande yoɓaka woni ɗo kala eɗen jogui ɗin ɓatakuji nan ɗo heewiɗo neɗɗo ɗanni udditi bitik dañi bitik udditi addi miñumen waɗi hen Allah tami fittanum yalti aduna ndin jawdi wasi ronede ɗen gueɗe kala ne gooni nder rendo men heewiɗo neɗɗo mahi galle mum huɓere mum ha feewi honni hen enɗam mum honni hen kala yalti aduna nden huɓere wasi ronede jawdi ndi wasi ronede debbo e ɓiɓɓe ɓe pop ko ni way maslahaji ɗi ganduɗa ɗi jaadani e sariya ɗi jaadani e diine maslaha mo yaadani e gonga ɗin ni gooti ɗum noon ko wiide en sernaɓe anduɓe ndonu waajotoɓe hetteteɓe e nder hutbaji mon pammine yimɓeɓe holko woni ndonu ndonu moni kala ne foti andude ko woni ndonu debbo e gorko pop suka e mawɗo ene foti andude ko woni ndonu no neɗɗo andiri hande WhatsApp no natirta e groupe ene ɓoɗɗani heɗo audioji gayna jaaboni saɗa jaabo dubba e feɗen ma mo jiɗɗa jaabade o ko noon poɗɗa andirde ndonu tawno ndonu ko hunde waɗɗinde moni kala yo andu saabu moni kala ko maayowo moni kala ko doneteɗo moni kala ko donowo moni kala ko maayowo ndonu waɗɗi ko wuurɓe ɓe kono kadi ronete ko maayiɗo ɓayde anne kadi ka maayowo ka doneteɗo ndeke firti noon ko hadema maayde andu ko ronete caggal ma ko e ko donata caggal mo donata o hono way ɗum ɗo henna hande onon sernaɓe yaruɓi fannuji ɓe wona tan neɗɗo joɗima yeeso mon foti andude hande WhatsApp uji ɗi e dinguel ɗe foof foti ko waɗede logiciel baɗɗo fayida mo ganduɗa taw neɗɗo foti andu ndonu no machine calcul wayni hande hanino taw onon jangguɓe ande on pooɗi ɓen anduɓe ko fate banggue informatique no fewi ɓatto on mbaɗana mon e ordinateur uji mon taw ko ordinateur uji mon siɗi wona arabe siɗi wona français siɗi wona pular waɗe logiciel mo ganduɗa taw ganduɗa kala sifa ndonu ene wawi lowede hen saabu ndonu ko baaba tan maayi acci rewɓe ɗiɗo acci ɓiɓɓe nayo acci ɗum acci sabbatel no fotironte sa tappi logiciel o a rokki yeru fodde maayiɗo o ɓiɓɓe mum siddiɓe mum ko ɗacci ko a tappi rokkuma ko yeru taw gulurti ngala ɗum ɗo hen ko hunde hantiyangali ni fonde yadude jamanu wasa wadde gulwulti saabu hande en jii wonɗe neɗɗo mayata adde dono pecco wallo yimɓe donuɓe adde ɓe mbiya min jaɓani ɓe mbiya kañumen gaddar ceeru mumen ɓe mbiya minen gaddar ceeru mumen finalement ɓe battinto ko tribunal ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe teskaɗe beele wasde junnade ndeɗo toɓɓere ko toɓɓere sensible yontiɗe toɓɓe ɗe natta wonde toɓɓe leydi ɗe natta wonde toɓɓe toɓɓeteɗe e duɗe to banggue jangde ɗe gonta toɓɓe toɓɓeteɗe to banggue technologique jaaduɗo e jamanu guila ɗe majjude tawno e nder deftere Allah teddini to suratu Nisa toon Allah haalani en ndenu eɗen gandi wonko maayiɗo wasito hande ɗum natti ittede ñamande maayiɗo wonɗo andete ɓe hettuɓe mde kuuñƴa wonɗo ronoɓe cuuɗodirta jawdi baaba walla jawdi ndiɓe cuuɗodirta ngam ndonu ha ɗum e fecce taw ɗum a andaka ɗum firti noon neɗɗo foti ko andanede ɓiɓɓe mum rewɓe mum gandana ɗum kala ko jogui janggo sa yalti aduna wasa addude cowli e nder endam hande won hen ko jiiɗen ha heewi yo Allah subhanahu wa taala won ballo yo Allah won ballo kono noon sernaɓe wonɓe WhatsApp onon wonɓe e WhatsApp onon wonɓe e ɓoggi karale onon hande humpitiɓe ko fate banggue technologie garɗo o loowe ɗum e machine aji
wonta e logiciel mo ganduɗa taw moni kala so tappi nombre fodɓe ronde ɓe so debbo o e gorko o ɓiɓɓe ɓe kala hen ko ɗacca ko andama taw so jomum tappi artata mum koye sifa mbaji machine calcul kala tappuɗo gonɗa e aduna ene rokkuma tel so rokkima tel tan hanti jeddi giwa luure giwa haare iwa mette giwa tuuma iwa yimɓe kala gona e peewal en jettima won nokku hande ko technologie jetti ɗum hay juulo hande ko wiyete sujudu sahaba woni qabla e baad pop hande so wannama logiciel muɗum tappama waɗama e machine hande hay neɗɗo mo anda so tawi calculateur ɗe joguiɗe calculi ko yejjiti ko so tappi rokkata ɗum ko tel taw hanti han kadi wona an hoore maɗa aɗa jooɗo duuɓe kiitale gam ƴewde ɗum kono wonti hunde pamata e nder seconde goto technologie yetti ɗon ɓayde ko technologie yetti ɗon ko Allah woni technologique saabu ko gandal Allah woni ɗon ɗum noon en jaɓat en gande beele mbawen fewde beele mbawen wasde perdude temps jaaden e jamanu goni yimɓe garoɓe caggal muɗum ene moƴƴi kadi nder dinguire he ha nder nokkuji ɗi kala jangguinen yimɓeɓe no mayɗo lotirte kala galle kala enɗam kala famille ene foti anduno mayɗo lotirte wonɗo mayɗo ma mayata ko an tan lotanta hoorema beltoɗa pewna joomum no jiɗirɗa ni beltoɗa urnira joomum no jiɗirɗa ni beltoɗa ay ɓorna comci joomum no jiɗirɗa ni beltoɗa pewna joomum no jiɗirɗa ni beltoɗa gadda joomum ɗo yeeso ɗo juuleteɗo juule ubbe taw an hoorema ɓerde ma ne deeƴi saabu fewni joomum no pewnirɗa joomum ni ɗum en gar ha ɗon tinnoɗen no moƴƴi Allah subhanahu wa taala walla en musidɓe tedduɓe so buuɗalino men nde feri feeñe windere se jeyɓatake yontere fande so jomiraɗo hoddiri en ñaguima yaafuya en mbawata arde buuɗalirmede kono noon ko fate banggue coccorgal musidɗo men Amadou Gatamare Ba buuɗalirmede musidɗo men Haali Abou Ba ma jokku so jomiraɗo hoddiri ɗum noon yo en gone jaam ketki malaki jaam ɗum dañira ko sabi Muhammada jullade ñooñe e fere goma monati ene ñemba yaaduma arabini no wi kala ko daña ɗum dañira ko sabi Muhammada